mami do hande place am Amadou Sabi Allah ina laadum am gop ko batta ko arandi be kodduda be jidama wana bamma wana farmata wallahi dan hay yimbe legal jidama Amadou ko gasata nde ndawan mi nde mi hamibi jawdi ne ngujuno don ha jeedon ujunaji sappo nde mi yobi mi arti wadda nene ko mima min jawdi mi wujjani dum ko jabani ha Amadou jawdi sor wujjaka ne yeya ujunaji sappo wadde ujuna so jawdi min cuudano dum pour tampinde paaw bi melo lepto hado jabani hirsude jawdi biya jawdi bu 50000 to naati dum don de jawdi yeyaka wujjaka ko suudono point Amadou na bamma yehi to Ibrahima wi ko onon gujji bida hedomi o wi to restaurant to jommi o adoyi ma mbalngu jommi ujunaji sappo garmi ben debi an bida a ƴettani lalla ko Ibrahima woni tiriyanti giri Ibrahima wiyami 35000 yeyndi jawdi ujunnaji jeeɗiɗi ndeke ko ujunnaji sappo o yeeyi ndiɗon jawdi o aramo tottami ujunnaji jeeɗiɗi Ibrahima ham jaggam tawi ko sikkata komi kangal mawta min ɓuuri mo wonde neɗɗo imala ko Ibrahima wawi fende kadi nene kala ka anda kala ko nanmi guila subaka ha nangue mutu ko Ibrahima nanimi hen sangaro ko Ibrahima wi kam yarno wil wattama haydara o faami sukara mo jeeyi me maaro fof ko Ibrahima rokkimi nden feere hay ndi jawdi kam ko yomin ƴettu min jeeya ka anda hen kadi o yiɗe balɗe min battu 15 diliya calimi mom diliya moƴƴani hay ɗum billahi o yomin battu 15 calimi Amadou so Ibrahima fayno ɗo furno boyni ha boyni waɗi hen jungo ma wari hen nden sumat ndena sumat eyyi bone kay ɓuuri wonde ɗum ɗo ko mbadɗa ɗo ko tata hay sa ƴewanima ƴeew Aïcha o mo ganduɗa yummum yiɗama wona bammum wona bandum sibi Allah kam ƴeewa e makko kam tawri min kam a ƴewana yam haydara no mbawmi tampude e ma ni foof min oɗo place mo jeeɗa kala ko woni ɗo ko ante wallahi ɓe dandi nden i joni an ko mbatta heñat tan ɗum heñi artu kam tan ala probléme ko ƴettuɗa joni ko kam fawɗum tan e leydi inchallah fawɗum e leydi de ala probléme gasi ala probléme yarlam yafum ko erreur rek mi waɗi erreur d' accord mi waɗi reconnaître erreur kono rokkam seeɗa Coming. Ouais, c'est ton ami, Kay. Oui, c'est mon copain. C'est vers ça. Amadou. Hey. Frère. C'est... Oui. Bindu. Natende. Non, mais ala tan. Natu jora yere. Oh, mbek. Ibrahima an ka kuɗaɗo Allah Ibrahima a waɗaka barke. Oui. Honno wadima. Ibrahima an holno mbaɗirten ko mbatten ko jaaha duttoɗa kulɓineɗa jagga baba mi jungo ha to Dieynaba mbiya ɗum jawdi ndi ko ujunnaje sappo yeeya. Bon, affaire jawdi ni. Eyyi. Oy min komi étranger. Eyyi. Mi ala ɗo nene. Mi ala ɗo baba. Oui. Simi jetta mi nawama ɗo gendarmerie. Eyyi. Na gaddan talan komi ñaama. D'accord. Na. D'accord, d'accord. Ok. Joni ko jelu nenam yoɓi on. Ha? Nenam ko jelu yoɓi. Ah, enen jiɗo yeydi. An kolluɗa kam ko 35000 nenam Ko yoɓa 35000? 50000. Pourquoi nenam yoɓa 50000? Nene ma wima honno. Nenam wi ko 50000 yoɓi mbiya pourquoi nenam on ɗum? Ƴakkete mbiya piyey. A felay. Billahi mi ƴakkete. Eh? Pourquoi aɗa waɗami triyande an Hombo waɗuma triyande e so en yeeyimo Dieynaba min yeeyimo 35000. Eyyi. A jetti 20000. Eyyi. Jetti 15000. Joni pourquoi nenam yoɓi 50000 Ibrahima? Nen lando nene ma mi jogaka Est-ce que 50. aɗa andi kalis o yaltay? Hakkunde e Allah billahi wallahi kalis o yaltay. Hakkunde nge Allah haalu tun ha an waɗa feere min mi yalti. So mi wima kalis o yaltay billahi o yaltay. A fena kalis yalta. Min mbiɗa fena. A fena kalis. Kalis o yaltay walla yaltata billahi kalis o yaltay. Ko seeɗa. wimi addu kalis o a yoɓaylan goɗɗi fof
ko jël woon no Ibrahima a tuubi abbo addu 50 000 jonnata e joni 20 000 nayi ay mbiɓe timmayi mi ala ko timmayi daaro simi ɗawi janngo mi jonnata kalis ma ko telo wala nan jonnude sunna surne fa nan ko ɗum sappo timmayi billahi journée 2000 mi ƴettay mi feeto journée 2000 naaɗo ɗum ɗo taw naaɗo ɗum ɗo taw a jonnayno journée 5000 naaɗo a jonnayi journée 5000 2500 sa addande mi aɗo allah e balɗe ma aɗo waɗde guite gues ma kuɗa ɗo lan tafta tanga forma ɗoɗemi tirade anam awa jaka noon mi waɗayno yaɓu koɗo ko yooru min e pullo subhanallah mi meeɗa annude oɗo ko assassin Amadou waɗilan mi ma yalta o